important aɗa communication wona communication whatsapp ko télévision kañe yimɓe wawɓe jooɗade e Facebook so haala ha fulɓe nana sa jatiki hande hay yimɓe jowen e ngala ɗum e nder pulaku taweteɗo tan oɗo ko influenceur so haali jooɗi ko haali fulɓe fo an gaɗa connecté e muɗum an nana e ngala ɗum hay goto pourquoi e ngala télé kasen ɗum miɗe teddiniri ɗum miɗe initiative mon Afrika Pulaar donc ma ɓe anda wonde communication kaji ɗiɗi ko tati communication individuelle ɗum wona mi e ma eɗen jooɗi eɗen kaala communication de groupe ɗum ɗon ɓe paame ɗum woni groupe whatsapp o mais communication ɓurɗo fuu wadde important o hon nanoɓe so gollira so changement waɗa ɗum ɗon wiyete communication institutionnelle o ɓeeɗo nanoɓe fa anda wonko anduɗen wonko jaɓuɗen wonko calɗen wonko daarɗen ɓeeɗo so ngala nande en hono haaju men moƴƴirta donc il faut que keɓen téléji men keɓen influenceur un peu e Facebook jooɗo haala tawi ko haalta ko so haaliji ana famni ko gonga haalta e muɗum nden ko ɗum ɗon wawi gollirede ɗum ɗo goho ɗimmum ɗum hono taweteɗo décision uji ɓamateɗi ɗum woni iwde mairie warde parlement o assemblée wonɓe warde élection présidentielle ko kalanmi joni ko mbiɗa andi yimɓe hewɓe mi haalino ko ƴaɓɓi jama hewɓe immi mbiɗe oɗo ɗe ko anniɗo sendude en anniɗo waddude fitna wona fitna de fulɓe mbi horam ɓurni kam wona gañani de horam ɓurni kam ɗum wona gañani mi wiyani mi yiɗama de ko mbimi koko horam ɓurni kam ɗum ɗo ko basi ɗum woni kala taweteɗo ɗo tawi ɗen neɗɗo ko pullo on mo immi omo dari fa daña o heɓa o laamu omo hani wallede o woni Mauritanie o woni Sénégal o woni Niger ɗo tawa fof e huɗum hatte en wallodirde par ce que heddiɓe ballodiran noon sa yi juif en guiɗiraɓe am min de mbiɗa welde mabɓe sande d' ailleurs ko min waɗi négocié reprise de relation diplomatique entre Israël e Sénégal ambassade o ko ɗo wonno guel hôtel guel ɗo wonno ñande Isaac Rabin warano ko mi e Abdoulaye Wade ko min signinɗo lettre de livre de condoléance nder guel dans le même hôtel donc a ƴeewi hande wona juif en huɗuɓe waɗi so juif en laami aduna o wona koɓe nangodir en noon enen ɓuuri juif en kewde laabi temedere walla laabi ujunere donc nangodiral ngal wona wajibi tawete eɗen paamri mais won kulle ana hewta leñɗen ngol ko ɗum woni fuu ko ɗum ko tawete ana sendi on fuu e acciran ɗum fuu banggue kokkodiren juuɗe ɗum woni jonka kala dariɗe neɗɗo meɗen taweteɗo ana daara fa daña ko woni walle min miɗa landi on huɗum hatta en heɓude banque meɗen taweteɗo on banque so banque Pulaar banque ɓe calata ko mais ko donkuɗen tan neɗɗo bawɗo hawrinde en so haala huɗum hatta en wadde en banque Pulaar banque Pulaar banque milliardaire en joguiɗen mais bien sûr min mbiɗa andi Pulaar fulɓe tan andumi milliardaire en kamɓe so mima milliardaire joguiɗo ko ɓuuri 100 milliards min andi mabɓe yimɓe jeenoy on goote mabɓe fof ne wawi wadde banque ɓe calata ko du joni noon so en keɓani hoore yaaha jooɗo haala fammina on ɗum laatirto eɗen jogui yimɓe jangguɓe ha anda tan ɗo jande wonta ha nafa aduna o fo eɓe goodi eɗen jogui fulɓe président en eɗen jogui fulɓe premier ministre eɗen donc eɗen jooɗi tan eɗen kaala e whatsapp eɗen donki tan jooɗade fa andidiren mbiyen yeyi yettuki nokku ɗum ɗo kay ma ɗum acce so tawi laamu gonɗe e muɗum ko gonga noon leydi fuu ana jogui sariya muɗum mais ɗo pullo woni fof ko pullo so tawi en mbawi wadde walde kay eɗen kaani du dayi ko dañiɗo darde sa jooɗiki hande a daari sa wi yalla huɗum tabital pulaku darani fulɓe ko kistoɗa ko hewade gogo o min o ko communication hono groupe GRPS gaɗɗo
kala ɗo pullo bawɗo wadde contribuer wona hono concurrence wadde concurrence ɗum wona walde koy ko ɗum groupe de réflexion kala joguiɗo idée moƴƴo yo addu so ɗum wat so addi programme waɗe so tawi wonko min jii e sénégal ko gasani min mbiye sénégal Teftel Pulaar sénégal ko ni kanirɗon waɗde canal plus daara ɗum donka tan yiide no hay télévision goto Pulaar fulɓe onon kasi min on kawiraɓe amɓe ɗo wawi du ngasude on seeɗa de par ce que on kawiraɓe andon min ko mbiɗa wawi ngasude on de par ce que on kawiraɓe on deddiraɓe an hono mbawruɗon famude fulɓe o jagata ko ɗon on ketata fi mum canal plus télévision hay goto wala hen tawi Pulaar modi fulɓe fuuta lagguene mbiye modi on anda ɗum ganda yersini sin ko noddiranmi fulɓe fof ɓe tinno ɓe anda probléme gonɗe meɗen o hay goto waranta so walla e mum ko enen goni solution o ko joɗɗen anden probléme tigui gonduɗen par ce que Allah ardini en hono ɓe ardiɗon ɓe jiiɗi yalle eɗen jaara caggal ma ɗum go o ande wonduɓe muɗum ɓe ko plan maɓɓe tigui ɓe gaɗi plan o sa wi a waɗan hunde réglé fou ma anda probléme o taf tinno ɗon anda huɗo gonduɗen ɗum ɗo goo ɗimmum ɗum tinno ɗon jaɓen joodeɗen kalden gaɗen plan yalla hono ɗum moƴƴirta e tammum ɗum hono ɓe lamminɗe mbiɗen kañum woni laamiɓe meɗen soko sénégal soko mali soko ɗo tawa fof ɓen ɗon tinno jaɓa wadde respecté ɗerwol ou saria lamminɓe ɓe ɗum woni association à politique à caractère culturel et non lucratif à but non lucratif an jogui saria muɗum ɗum du ma saria ɗi waɗa respecté e nayi ɗum ɗum hono taweteɓe yimɓe laamiɓe ɓe ko fulɓe ɓe immoɓe darano en miɗa yettoɗon Macky Sall o haali fulfulde mi haali ɗum fuɗɗirde ɗumen o fa ɓe anda oɗo ko pullo wona wadde division hakkude fulɓe e heddiɓeɓe non ko noon solution mi heɓirte ko annimi timminede haalam de hono ko hande ko waɗi e torri en fuu ko ɓuuri torrude fulɓe nayi mu an mbare e gelle muɗe an cuume par ce que ɓe mbi ko jihadiste en ma immoɗen daroɗen andina yimɓe ɓe wona pullo fof woni jihadiste fay soko jaali e jihadiste en ɓe ko fulɓe par ce que haaldino ɓe kaaldi accata kalden gonga sey ko Amadou ko hoɗum Elhadji Oumar ko hoɗum sey ko Ousmane Dam Fodé ko hoɗum sey ko Sirim Bamba ko hoɗum accata kalden gonga na ɗo fof ko fulɓe donc so diina haalama wajibi haala pullo haalde par ce que kamɓe gaddi diina gadduɗo diina kay haala ka haaltaki so haala mo haalaka donc min noon hono daraniɓe wonde wiide wallahi ma hono ɓe jiire ɓe andiri no ɓe paamiri jiire ni ma jogui hono noon ko ɗon haala ka woni noon min wino en 2017 tinnoɗon joddeɗen kalde e mabɓe soɓe kaldama ɓe pamrete so tawi Teftel Pulaar ko halfinama ɗum ana haasi Allah solution heeɓe hen hay gouvernement ngaji hande torriɗe e kaɓar muɗum ɗi soɓe jaɓi fulɓe ɓe Teftel Pulaar ko halfine haaldude e mabɓe kawral heɓete mum donc ko annimi wiide on tan ɗum fuu ɗum gasata so wona so en gaɗɗi priorité communication il faut que télévision ji hono Afrika Pulaar Pinal TV e télévision ji goɗɗi ma ɗiɗo mballe ɗi gona e moyen wawde communiquer tanke ɗum waɗani min mi yani fuu no haaju meɗen o nanirte soko faame so nanaka famaka gollirtake ko annimi wiide on tan mi iwa e haala somi landiki on hande onon daroɓe kamɓe yimɓe hono foti goni e aduna o non ko tato tan ko yimɓe tato woni e aduna o gonɗo nder télévision o
ndaarawo télévision o e moƴƴinowo télévision o yewara tato binduɗo journal ngal o jannguɗo journal ngal o e gaɗɗo imprimé journal ngal o ɓeɗo gana tato kalawde radio o kiɗiɗe radio o e moƴƴiɗe radio o donc ko yimɓe tan woni aduna o so enen en fulɓe no en mbiya en tawatake ɓe yimɓe tan aɗa enen kay ngala yimɓe ley aduna o donc fulɓe tinne tawe ɗon e yimɓe aduna o celui qui est devant la télé, celui qui est dans la télé, celui qui fait la télé, celui qui écrit le journal, celui qui le lit et celui qui fait le journal, celui qui parle à la radio, celui qui écoute la radio, celui qui fait la radio. Donc le monde c'est 3 personnes. Aduna o ko yimɓe tato tan tinno ɗon miɗo ñaagui on daron tawete fulɓe aduna o an tawe aduna o mbimi de eɗen tawa ɓe tato. Donc min ka so Allah jaaɓi no mbawirmi wallirde fou mi waɗan passé message o mbiɗa barkina on mbiɗa teddina on surtout technicien en ɓe e tinno ɗon courage gadɗo o on donkata so Allah jaaɓi ballal iwro banggal amen so Allahu jaaɓi on e tiyabu yo Allah ɓoyno e golle moɗon.